Kudu bari en gonciti bando. Eren gonciti bawdi Hamidou Hammam Kulli Moussa Kala Jambudi Ali. Ane bandiraɓe maɗa e sehilaɓe maɗa e rendaɓe gurdam kala e saha hoddiɓe maɗa ɓe yiɓe ma e yaadiɓe maɓe. An woni keccellaɓe juuɗe to laaɓe juuɗe ñamdara koye mawɓe noon. Ha hande ko giɗo ma sehil maɗa dendaɗo gurdam kala e saha jimi jobbulla min Habibou Makka Demba Douna région Tambacounda Mousma Goudiri département Bakel. Jimi Diop so tawi en gonditi bando o yidde meden sehilaɓe meden en teddiraɗe ɗum jonde nde ɓayri noon ko yidde maɗe sehilaɓe maɗe teddini ten jonde nde premiére fois Jimi Diop lami o yo teddirima jonde nde an ka guiɗo makko de sehil makko ne kadi jaadiɗo makko. Jimi Diop o teddirima jonde nde o teddirine kadi rewɓe maɗe jonde nde Ramata Hammadi Kass e Coumba Thiam. Jimi Diop so tawi bando ay ɗo teddinata Hamadou Dioussa Hamadou Dewa Dali malaɗo yeero sey ñande tat wallahi ko giɗo makko sey makko ñalani. Oyo teddinat Amadou Boubou Baba Baba Ifira. Amadou Coumba Boubou Coumba yeero Boubou. Oyo e Samba Demba Ifira Dioussa Hamadou Dewa Dali malaɗo yeero Seydou oyo teddinir ɗum jonde nde kala e saha. Oyo o teddinira Moliɗo Hamma Ifira ko Libreville tawate. O teddina Samba Dioussa Labbo yeero Boubou kadi e Samba Diagnay ko Libreville Gabbo woni. Albarka ñande karafuru layomba. Karafuru layomba ko Mamadou Ly Alassane Doro Mamadou Bindou Labbo yeero Boubou kadi e Samba Diagnay ɗon tawate. Albarka 50,000 francs CFA e Malal Demba ɗon tawate ba. Oyu ɓen o teddi ɗum jonde Jimi Diop kala e saha. Ñalaande oyo o teddinira Mamadou Moussa Penda e Demba Moussa Penda e jeewa makko moƴƴo hono Houleye Moussa moƴƴo wande jeyariyata Moussa. Oyo teddiniremɓe jonde ha ala kuli haalin. Jobo bando o teddinen Hama Samoussa Lamine e julde Oumar Samba Lamine. O wi ɓenne kadi ko yimɓe makko yimɓe makko sehilaɓe makko. O wi teddinen Oumar Abdoulaye Samba Lamine kadi e teddi woppa ceerno kono ko teddi woppa Ramata Lamine Habibou Makka Demba Douna. O wi teddine jonde kala e saha. O wi Sengna Oumar Samba Lamine teddine jonde kala e saha kañum e Adama Diop o Bodjel Lamine Habibou Makka Demba Douna. Kañum e Kadija Seeɓa. E Aminata Samba Moussa Sam woppa Sam Moussa Sam Mbaye. Ɓen ko rewɓe Sengna o wi teddire jonde kala e saha. Thank you.
sent nati gurel jallugo o teddinira jafara haruna magu sambe jeri suru biru ibrahima aj bayel dadu jobbo jade kerni mata jimma yabe noddi tedo dara ko bidu makko sey makko jidi jobbo o teddinira jonna da o wi en natar ha kerkete non o wi o teddinira sire sambe sire e demba mayna sire sambe sire e moji mayna sonta beli e gure metti seeda da kabbaaji di kornaani kabbaaji muroji aali jaakum di murata mere baleji di kodata balejo bernde kabbaaji di kornaani kabbaaji tali hay tala ko neddo wadi ala ko halande si winde soode te nyalande soode barke muyne gandal jange idere sa ha ala kulli halin boye don tano Musa dem watani gurel mamadou bara dawde demba sise don tawanno wonno di samba gayo kande biero kende bugu samba gayo gar samba labu jam ko labu tengel samba jari do gurel sedde sire sidi amadou bar fadil ko jali kene Samba Gayo Charlie Binta Jade Demba Samba Ali Haman Nayere Binta Jade Moni Samba Gayo Charlie Umar Djawli Usman Samba Dem Ibrahim Bahel Ali Djobo Jade Keri Nima E Umar Djawli Dani Lamin Umar Ahmed Umar Djawli E Lamin Umar Numuke Ahmed Umar E Lamin Ahmed Umar lamin dani baru lamin noddi mo nyande gurel der keldi de wonno don hamadi mala de mbeyro gael sambe sire tawate e numuke demba ba bi gule hamadi umar noddi ibrahim umar hamadi nyande gay faraji de wonno kobro kondaga modi bubu sire jannala noddi abdul teri gita albarka nyande porsante de wonno albarka turwa sami ujuna jabande jeegom sefa min nyami bakkar ala modi wande demba teri demba ahmadi makka demba suwadu samba sire buliri kumbor muya demba yoro bolo nyande libiru gabu albarka adurwa samba bi budi mama leleri en ton tawate Yamba Allah haji en nyan libir wil gabu noddi jinne mo findita ga noddir tedo sampundu ba ñaar libiril gabu albarka samil faramin ñami bakkar ala noddi jallo abu jallo balil albarka million sefa ñane kala fudu galas libiril
Meli e gure metti sedan solde banya gara biri bar banti ngeje baba ndo mo njida ngara nganya ngara be ndas ma ngara ndas da ngara nebbe jogobe jarale jurtobe ya be yarnama dimal Sonta soya Hamid Haman Kuli Musa hadan tan do mbi galo jambuldi ali mbi Hamid hoydi bona jaggi bona watta ji ko ji fa yulo ta bonde samata bonde hadi jambe beede banje garab bi du bar muri jambe mo tur mum la kar wali antari inden haale adu ko den natti wa sen jalti libreville en natat baransaville e bonti noir fo to kali bi jibril ko bor tawate albarka 450 ni naaji chabande jeegom ni le bonti noir ko ver kongo bengel mamadou mar bengel albarka temedere du naaji noga Engartar kotnu bene Umar yerba de sarak murtan albarka kurle de asman ko biya abbi er kom non no de sen adama tal non no di amadi samba jaji bi amadou umar sidi amadou gure amadou yar dembe gero mari ngodere moy laani galo bure badal dok bure nyaago ton laano mo bure suba ko gal so bure nyaade kala aduna ko wadde jibi dali hali kay ala ko ne do dala ko ala ke bandama neni tugande ma tatama jusa ma do dali malado ha sin chan samba saydu sidi jibi samba umar padem don noddu sen abdullahi dumane samba saydu noddu te do ndigiri noddi mo nyaade sin chan samba saydu de giraama silay sabbe amadi faati bubu ali silo ko djumo tawata djom mbuna min nyaami bakkar noddi amadu ayda e silay ayda don tawata noddi mburu walle mo djowande demba nawel e mamman nawel nyaada don bali sonta soya neni banja gara ibno hod nedo biya banja gara bir bara banti ngeje baba ndombo jida gara nganya gara be ndas ma gara ndas da gara nebe yogo be jenale jur ko be yame yarnama dimaji go noddi modi ba amadou modi ba kan nyande dilli wuro dina tan mu abdou amadou habib musa baban seku modi ba amadou modi ba seku aissar sidi modi ba e abba sidi modi ba kan kan gaji bubu ardo galo amina galo gundi burori galo gorko mo nyama gacce galo siro kondo modi so gobor konda ko modi siro jande sidi janale nyakal takki ngali sudu ardo galo o noddi sadio bokar amadou nyande sewuji bala wonder anda ko wali boba noddi siraji bi cerno demba non hokuma fati hokuma jogu fata
moddi amadou jibi amadou lo samba jibi amadou dem fawru tombe djuma gore den djoni djoni jama maare albarka be sami min nyaami jibi amadou lo moddi musa ala santem bokat jibi amadou dem nyaade bulu gogel de wonno bulu djom nyaaw mo wande ali al sab moddi dem amadou yoro jibi amadou dem moddi ser demba amadou takku sode nyalande sode barke muyne a muyni barke a sodi nyalande de wonnon barke inde hojjataake lawol nan kulubali bandama nini ha beresil to joyda do wona neddo fo min jewtata yeso mun saga cagal mudum non ko ma tawe ene nafa ene jaba ay komi dimo wada dimo mi wona dimo ne kadi medani itul dimagu dimo labarde do yaba jumo nyaagi ko roki ñaage roko taw ben dewata ballanteje ko de rewa don ben noddi garamani bi Umar gelel ñande saako yom tatiri ñami bakkar ala noddi hammed saliba kuntanaaje kulbiniido tonje kuntowo haaju o noddi bubu sambu umar ban mojo wande mamma noddi mamudu ne kay ban en dodo sar dihel sar hamman tumane tongo may ni woni fudo barbille en ni wo tongo may ni woli drama lidel waure arse bandama he abdullahi o tekne jonde kala isa gorko mo sewuji noddi samba rasin ban ñande seeno jaral de wonno moƴƴo wande demba rasin e jeeba rasin noddi sambuya sambe ba ndodo noddimo moƴƴo wande alasane e demba labo parsa non ko
hono ko moƴu bi mayram Samba Keela. Moƴu wande Demba Farsa Albarka ñande wuro Bamundo. So serembe be kalaama noddi Ibrahima bi cerno Saydou Amadou wi Amadi Bamoun dogara Mamoun kodante do kolli bagara ha birbinnas ne hunji dum ne wa bismillah la jamna wale hore mum hadani wiyani nyedde saa ha dak e goddo gurdube kadraka ba addi gol ko ne waye addude gongol balo on nafude nyalla nafde yibbe so weti bidaay bi ciar Saydou Amadou li belda haatu mere belda haatande addi neddo ne wela haatu mere tawa haatande mun welaani kango haatu mere ne ne weli haatande ne mod Ibrahima noddi Samboy Diro ñade Seleng Senegal nde wonno giru noddi Bab bi Amadi Barodi Diro ñade Sidji Joye moddi wande Sir Ahmadi Albarka ñade Sidji Joye noddi Demba Samba Dia noddirteedo General o noddinomi numéro téléphone 616 10 59 ɗum ko jibi jobbu mbimi gonga woldo tawerda joni bimi Dakar jadi mango e diraado wi ya nokku no wiya Western Union mo fodi fo an jey tapumi don koddo be bi kam ujunaaji sappo sefaande bi mimi Saydou Samba Dia an wadi wi a bimi gonga albarka de badi hunugo mere mere bata min meedaani yidude namdi mi holto tor pullo o woni o wi mi tawetaake Senegal hande gonmi ko nokku no wiya Fouto bi mi holto on nokku e do wi New York. Mi woɗɗaani nokku ne wiyee Memphis mbimi Hammadi noddii Sadou Abdoul Samba Sile gorooɗo ɓuree galle Bamuɗum nde noddi Djibi Diabo fof ko yaa riya aan haala maa wonaa riye albarka Samil Faragnane gar gudir jimi ñobbo yaatu tala babu junnaaji cabantani sefa min tottuma ñama bakkaala min dum kam say say moftuda torodo min batti de Tamba Kunda 40 min torodo min batti de Seyil Baade albarka 150 min tumu ko re kalade na cabantani kadi wadi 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 ko waawun bi Abdou Samba Sile torodo ne moddo nokku ne wiye Keraay bari téléphone mun waɗata répondeur wade wokkal biyata accu message messeur Beydo heewi sa noddi ɗum tan kawrata koye gorko goto ne hoƴi ɓari ne wiye répondeur gogata wottoyta ko ɓeddata ko wima accu message messeur Beydo noddi Hamidou ɓi Amed Dieng Rama Sile ñaltotak Sir Sambay wele jobbo jaaki keeri mima won winomi kaw mbimi nam wuɓi holto paaɗa hande mbimi kaw ko an ngarmi yidde ko so kamiraɗo ariide ba ɗum ko holo hokkate min laccire ha ko de ha mbimi ene sahe ha gayna fawe ne fawe sahe o wi wadde kaw jiiloɗa ko ba ɗum mbimi eyyi so nayi ko jogimo kima jiwde noddi Hamidou Baydoune Siley ñaddudak Sir Sambayel welen moƴƴo wande kajjudu Baydoune Siley ay so debbo namdima jogu sabunde fiyama kardjel wi koye mun woni mbimi wallay gonga on jiira e Coumba Guilo e jaguili no albarka ɗo kawruɗen fo jibi jobbu ujunnaji ɗiɗi neɗi cooda gasuwa essence mbaɗa e moto ma Ibrahima Kanta Doyoru bandamaɗo nin moƴo wande Asad Ane Diewo moƴƴo Houleye Moussa Sow
di gel sada man tumane togo mayel di boli kulo barab leer di bo togo mayel di boli lamantu mare tongo mayel di boli kulo barabille ene di boli tongo mayel di boli no di samba bi mamadou ahmed yar bayla chafaru sudu bu ibrahim ali bayl daru jobu jadi kere lima no di ken samba ngolu malal idrissa mum damba amin rasin ngudu wol rasin haranda bade ngolu malal en jayi malal dani amadou jayi malal jom nyaale siwe nyande wuro bamu min nyaabi bakkar ala Samba Mamadou Ahmed Yero Bayla noddi tero Samba Dikel Albarka Chori Djibi Njoko Anne Amadou Njob noddi Ndiaye Saydou Samba Chori Albarka Nyale Towatibe Nyale Bernard Ndewa Ndiaye Saydou Njob non Albarka Nyale Samba Kodo Jom Tati Min Nyami Bakkar Ala Baba Samba Seku Samba Umar Modi ñane parawol gadjal yom kol dati min ñay moddu wande Sirou Samba Seku so diraaji biro Mohamed Fatou Bourou en don tawate no di jaawo Seka Hammar Diagne moddu bi jeenaba Seku Samba Sille no di tijjo dem bi Abou Hamad Saïd Umar ñane tuwa albarka di no di Sile Umar Hamad dem bi te jom ngari wi ge lamma e ngari wi ge kodda didi wadi koko wawdo noddi amadi samba jaji amul jom konse didi min nyaami ko jibi njobo fulu wino ko malik na yo ko nyale gaay ngul yaw noddi tijani danni amadu noddi dembu war bicel jalaalo ba albarka nyane continuar nde albarka nyane kale babu mo jowande robert e samba e mamadou mayram min gartanma e bawdi Hamidou Hamad Kulli Moussa gala jam guddi ali meli e gure metti sedade kabbadi kornani kabbadi muloji ali jakum di murata mer baleji kodanta baleji gande kabbadi kornani kabbada bar dangal an yibbe maada e seylaabe maada ibrahima mbawdi bande o don ha naati ko ciara maguta ko nodel e korkata ko nodel e laga e mbuka e demba beedon fo en teddina dum jonne don ha galle samba ba di faate noddirteɗo Hamadi Goro mbaade ñande tuwa noddi Hamadi Toupe Boro Daoud ñande tuwa nde wona
noddi Saydou Sadou Ahmed Lila Ali Khadija albarka nyande wuro bamum ñom nayir min ñami Bakar Ala noddi Ahmed Labo Sere re Samba Labo Sere noddi Jawo Suleymane bi Ahmed Demba ñogu ñare tubere Jawbe Ahmed Sebe Siro Jallour en albarka tatiji tati jamma gor min ñami Bakar Ala Oumar Ahmed Malaw ñogu noddi Sileyo Samba Sile Samba noddi Ousmane Kadi Abou Kadi bawdi noddi Hamadi Bokar Idi Sekou Idi Ali ñare siñu tabsiru Seydi Hammar Khalidou ñom tadiru minen ñabi noddi Samba Modi Seydi Hammar ñane ba ñom tadiru noddi ñang Saydou Mbay ñane bu doon Samba Diallo Albarka tadiru minen ñabi Bakar noddi Amadou Samba Amadou Yaya Samba Umar Mbuya Kulubali en gonciti bando Hamidou Hamam Kouli Moussa Kala Jamboudi Ali Ane bandirabe maade seylabe maade rendabe ngurdam kala sa ko dibe maade be yibe ma e yaadi be maade Amori kecce labe juude so labe juude nyam dara koy mawbe no ande ko gido ma seyil maado dendaado ngurdam kala e saaji mo jobbu lamin habibu makka demba tuna region tamba ko ta musma ko do departement bakke o wi jibi jobbo so tay en gonditi bando o yidde meden seyila meden en teddira dum jonde de bayir non ko yidde maade seyila maade teddini ten jonde de premiere fois jibi jobbo lamin o yo teddini ma jonde an ka gido makko Seyil makko ne kadi jaadiido makko o wi jibi jobbo o teddirima jonde nde o teddirina kadi rewɓe maɗa jonde nde Ramar Ahmadi Kasse e Kumba Thiam on kay ko gonga o wi jibi jobbo so tawi bando ayɗo o teddina Ahmad Dioussa Ahmad Dewa Dali malaɗo yero seyi lay ko gido makko seydou makko nyalan wo teddiar Ahmad Boubou Baba Baba Ifira Ahmad Kumba Boubou Kumba yero Boubou wo e Samba